Tena fi Allah. Naati. Naatu, naatu, naatu. Naatu. Fi Allah tena. On feeti. Mi feeta, mi faala. O faala ɓiɗɗo men o. Fi Allah tena. Kadi. Kadi. Fi Allah surra, fi Allah. Fi Allah surra. Fi Allah, pardon. Layla. Pardon. Layla ari ko suudu jooni fi Allah. Ta noddu goɗɗo, ta wirtan fi Allah. Ta wirtan. Fi Allah, ta wirtan. Mi maayay. On feeti? Mi feeta, mi faala. On faala? I, ko ɗum mi fotti mum. Balater to mi yahi mi fotti yeeyo. Bala honɗum? Balater mi yahi mi fotti yeeyo ɗaɗi. E conndi. E monsieur Diallo. Mi yari ɗum ɗon, ko ɗum ɗon feeti. Yurnuɗo ɓiɗɗo men ko. Wallahi, ni lan tampi kam on ɗo. Billahi wallahi. E monsieur Diallo. Na min kadi, na min kadi. Jiɗi mi ƴetti kille kilan feeti feeti. Mi ngala na weeɓi. On ndekki. On ndekki. Ta surran fi Allah. Ta surran. E surran fi Allah. Surran kadi, accanan fi Allah. Accanan, na min kadi. Accanan. Fi Allah. Kadi. Fi Allah accanan. Kadi. Kadi. Ɗum waɗi gorel jam. Ano tina miɗo wullude, an a waray lan, on ɗum waɗi. Ade ɗo. Ɗum waɗi monsieur Diallo. Na waɗi ɗo la fiyo gorko. Ko ɗum ɓe waɗi? Ɓe faala jombude ɗimmo. Ko ɗum waɗi? Anndi ko no waɗi? Men da. Na jooni seeɗa. Ko jooni. Jiwmi ko. Mi tawi mo yurnaade jiwo ko ko nder douche. Jiwo mo? Ɓiɗɗo amin ngo. Ɓiɗɗo mo mo heɓuɗon o? Ɓiɗɗo amin ngo. O. Wata yurnaade on kadi. Kadi an kadi accu ngu nawliigu ma kadi accu sansa. Accu sansa, mi haalaniima haa mi ronki. An kadi accu sansa, o wata yurnaade on. Monsieur Diallo. O monsieur Diallo wata waɗde mo. Ene monsieur Diallo, ko goonga ko wowli ko. La ilaha illallah. Lekki ƴetti ɗe balɗe ɗo. Lekki ki no so ngilam mo. E monsieur Diallo. Kan kadi noon alaa jaɓude ko kanko waɗi. Ko ko mi woni waajaade o goreejo am fii mon haa mi ronki. O alaa jaɓude. Kanko ne alaa jaɓude. E monsieur Diallo, en mbon hersinii lan. Wallahi. Bimbe kikiɗe jemma ñalawma la waajaade o. Jooni jeejana mo fi Allah. Honno mi waawata jeejirde mo ɗum ɗo? Yehee ka nder suudu jooni. Yehee ka nder suudu min e goreejo am on men yewta. Ko ko wonɗon waɗde ɗo moƴƴa. Min lan innde ko yo jonnu jingun conseil fii si goɗɗo go waɗi siga ɗin piiji ɗon. Ɗo lekki mi ƴetti, ko lekki. Hay so ko lekki ƴettuɗo. Alaa jaɓude noon. Hay so alaa jaɓude. Walle lan ɗo. Goreejo am. Walle lan. Muño. Dey ko dewgal. Muño. Kadi, wadde e hoore ma men. Ene haalanan. Ko jiw mum ko anndi ko ko feƴƴi ɗo. Astagfirullah. E kadi. Astagfirullah. Wata haalan mo fes, ta jaɓo annda fes. Har mi feetu. Ta jaɓo annda fes. Har mi feetu. So lanndike mo innu ko goɗɗum ko, wowlu goɗɗum ko. Jooni ko honɗum mi waajoto ma? An kadi accu salanagol moodi ma. Accu salanagol moodi ma. Aɗa anndi ko dewgal ni goreejo am o. Worɓe ɓen anndi ɓe sooñi. Si ɓe heɓaali ko suudu, ɓe ɗaɓɓoyay ko yaasi. Ko ko mi won ma waajaade. Kono ko yaasi, kono ɓiɗɗo ma goreejo. Muñu. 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 Goreejo am o. A nani?